bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe diniral jamma bela hetto bela jamma bela wona laccire saño sah guela jamma bela ɓe mbi ko kolle ñañoji junira eyyi ɗum noon en garti ha hande e jokkude ɗo yewtere nde puɗɗinɗen ko fewi sawru gandal nde mawɗo men Aboubacry Moussa Lam. En gari noon ha kalɗen wonde nulaɓe hewɓe ɓe ɓurɓe darjude kay jillinoma leydi Misra ndi eyyi ene yooɗi noon taw jomiraɗo nawriɓe toon ko haaɓe ɓeydo ƴellitade e pinal e gueɗe aduna noon koye ɗum jiɗɗen jokkude so Allah jaaɓi. Eɗen mbawi fuɗɗorade annabi Ibrahima nde on jeeyaɗo Allah tedduɗo yeehi Misra tawi pinal leydi ndi ina yaara e jamanu laamu ɗiɗaɓu walla boom e mayirɗe mum woni to banggue duuɓi hakkude ujunaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi e ujunere e temedde joyyi e capanɗe joyyi haade annabi Isa jibinede. Mbiyen deke taw Misra naaɓe ɓooyi jofte natgol makko Misra noon kanko annabi Ibrahima ko Injil yaañi hen tigui rigui. So en tonggui ko ari e deftere nde ma en paam ko heewi. Nde o yahata Misra nde koye sanga caɗele mawɗe o wonduno e on saaha koye joom suudu makko ono Saratu. On noon ko joom mbadi wonno ha ko ɗum saabi Firawuna jarri baye mum. Kono nde Firawuna andi Saratu wona ɓanum debbo Ibrahima ko joom suudu mum tigui o woppiti soknajo caggal nde o rokku ɗum jawdi e gueɗe goɗɗe. Wiyama ina jeeya e ɗen gueɗe Hajiratu jogorɗo wonde yummum Ismaila. Ibrahima woni Misra ko Allah haaji hay sinno ɗum feññinaka tigui rigui ina deeƴe hakkille kam wonde o janggui toon aduna e pinal ɓurgal huɓɓude e on jamanu. Ko wawi hen wonde foof gueɗe baaɗe no diine mbawano ɓuccitade mo kono ina laaɓi kam ko toon o waadi yiide yimɓe haddiɓe sigo Misra naaɓe rewɓe worɓe foof ina kaddintuno kene ko ɓooyi. Goto foof ina wawi haalde ko weela kono kaddudiɗo e ɓiyum jaarowo e on saaha e duuɓi 13 tawa kañum e hoore mum ina yaara e duuɓi 99 tawat ko Allah andinano ɗum on aada. Hakkillam min gandal nangi jomiraɗo rewni sababu o koye Misra naaɓe sabu koma maw iwti Misra nde yamirore nde ari e makko. Gon miijo jiidimi ɗum koye gando Grek najo darjuɗo biyetenoɗo Hérodote. On caggal nde yeehi Misra yilli leyɗele rewo e worgo foof wi ko Misra naaɓe e ɓaleɓe honnoɓe worgo leydi ndi jangguini leƴƴi keddiɗi ɗi foof kaddugal. O limtini yahude en e hoɓɓe e heɓɓe kaddugal e Misra naaɓe. En jii dow seeɗa wonde jinde gorko ɗabbude gorko ko bakkutuji mawɗi wonno e diina Misra naaɓe. So ina woodi Sodome e Gomor ɓure calculinode sigo duumaɗi ɗumen e ɗin jikkuji bonɗi kalka ko caggal nde annabi Ibrahima iwti Misra ɗone ina gasa tawa nesuji ceerɗi e nesuji koreji makko o yiiɗi men ko toon Allah wallimo e yo bandi ko en iw e nde bonante. Annabi Ibrahima ina hossinno Isahaqa no feewi ciftinen noon Isahaqa ko ɓiɗɗo mo dañi e Saratu caggal nde o dañi Ismaila e Hajiratu. Kono ɗum foof e waade noon suudu kaaba ndu o maadi ɗum koye Ismaila. On humpitiɓe taari suudu ndu wiiɓe ni ko Ismaila joguino kabaru mayru te caggal makko koko iwi e makko kay toppitino kala ko faati e suudu hormanteru teddundu. Ɗon ina gasa tawa annabi Ibrahima longina yo teddinir jomiraɗo juulirtu ko caggal nde o yii no Misra naaɓe golliranno e on fannu. Hay sinno wiyama ni suudu ndu adi Ibrahima ko ɓooyi no feewi kesɗiringol mayru kam ko kanko Allah yamiri ɗum caggal nde o iwri Misra.
ha joni inde suudu ndu e hoore mum ina gasa taw koye pinal misira hanki Allah rewni sababu ɗen mbiyanno cuuɗi baaɗi noon ko Hud Neser woni suudu Allah ɗum ina yuɓɓodiri e Baytullah inde suudu ndu e ɗemgal arab an jangowo tedduɗo walla an hettiyanki tedduɗo min gandal mbimi ko yartir hakkille ma ganda ko Allah waɗi foof tawat ko ene jogui sababu ala o waɗirta hunde mere te kanko jomiraɗo omo teddini hakkille no feewi saabu o wondi e ɓurana wonde janggo o ñawrata yimɓe ko hakkillaji mumen ɗum andirte ko gonga tan ko sariya ha tengti noon e mo islam woppidi kala ceerɗo e hakkille mum on haydara waɗɗaki ɗum hay julde e mawnude e jomiraɗo ndeke noon so jomiraɗo nawi annabi Ibrahima misira ina itti ɗum to waɗɗi eno tawilaji mbaadi gila Ur to kalde ko haw humpiro pinal ɓurgal mawnude e on saaha hakkille makko soccodira e maggal haw wawa suɓade ko ɓuuri ɗo an hettiyanke hoto yejjid wonde Allah tagrani yimɓe jinneji so wona haaɓe ndewamo ndeke noon jo e jo foof o waɗade mabɓe nulaɓe kalanaɓe no ɓe ndewirtamo e fawade eɗo hakkillaji mabɓe tolni eɗo pinal mabɓe yarata e on saaha ɓurɗoma gandal e pinal foof ndeke alay saago janggay mum sibu gandal ko kañum timminta hakkille ɗum jalani hay goto ko Allah waɗi noon ndehe noon so annabi Ibrahima yeehi misira fotani hawde on ko noon tigui foti wade sibu Allah waɗi ko pinal mayri adino e on saaha ndewnoten e annabi Ibrahima ko annabi Yusuf on hakkude mum e lamɗo misira jangtama injile e ɓurano foof kala mo ƴewtidi kan haala ma taw wonde ko misira tigui ardino to banggue pinal leyɗele tarinoɗe ɗum e on saaha nde heege waɗi foof ko misira ɗen leyɗele jeggoytono misira noon wano nden kono leyɗele Europe walla Amérique mbaye mon hande ni jabɗo foof ko toon dogantuno e nder ɗum ciftinen wonde annabi Yusuf nde heñño e laamu misira wat feere no koreji mum foof gardi ha tengti noon e bam makko ono annabi Yakuba ɗaɓari jantima e deftere mum haalore haala lamɓe e nelaɓe no Yakuba nawtira Palestine so wondano e bawɗe Allah ɗum mbawata gasde tan ko caggal nde ɓandu ndu ligga no misira naaɓe liggortono ɓalli mumen annabi Yusuf e hoore mum ha joni dey e wiide ɗaɓari ubbita nawta to jeeno nde fergo Israiliyankoɓe nde fergo Israiliyankoɓe firi misira e gardugol annabi Moussa ɓandu makko kankone ina gasa tawa koko liggano kono e wiide ɗaɓari ndu waɗano koye moftirdu mayɓe tiinde ndu yola e maayo Nil ngo ko to ndu itta nde fergo ngo ari e runjude nde ɗum ɗo hollirta tan ko Yusuf e kala notirnoɓe e mum ummorade Palestine mbawano wasde suwade e pinal misira ha leppa tigui rigui ko annabi Moussa ko noon ɗum kam ɓuuri labde kadi Moussa e hoore mum jibina ko misira ina gasa tawa koye Palestine naaɓe nannoɓe leydi ndi guila e yonta annabi Yusuf koreji makko jeeya won wiɓe ni hay sinno ɓen Palestine naaɓe ko Palestine woni lasli mumen sanga nde ɓe jibinta Moussa nde taw ɓe jillodiri e misira naaɓe tigui rigui hay sinno dey iwde mabɓe suwano majjude haalama mbiyen tan injile e ɓurano foof kolliri ko Moussa e koreji mum limtirino koye yahuden annabi Moussa haala mum ari e ɓurana e nder timoje jonde ha tengti noon hen wotere hono nogas e jeetaɓire ɗo ganduɗa ko hakkude makko e Firawuna jangtere hen ciftinen gueɗe ɗe Firawuna nagganno cukalel gorel Yahud jibinagel foof wara ɗum eno injil wiiri ko taw kewendi mabɓe kamɓe Yahuden e leydi Misra ndi hulɓinima
ɗone kadi ciftinen koye jamanu annabi Yusuf galleji 12 ummino Palestine tawoyimo kanko Yusuf Misira e dabba mbiyen hakkunde hitan ujunere temedde jeegom e capanɗe jeegom e ujunere temedde ɗiɗi e sappo e tati woni koyne tolno e duuɓi 497 taw kamɓe yahude en ɓe jeeñi jeeñgol kulɓinigol ha Firawuna watti warde worɓe ɓe woppa rewɓe ɓe sibu debbo ɓuuri webde mabde gam dandude Moussa Allah longini yummakko yo wadmo ko wayno jigi laltaɗo ha wasa siidi ni werlomo e maayo ko noon jigi o hayri ha haggi ledde joofi e less galle Firawuna e bawde Allah so tawi ndewɗen koko ari e Qur'an ko joom suudu Firawuna addana cukalel ngel ko kanko kadine o wawni Firawuna e yoɓe neyngel so tawi ndewɗen koko ari e Injil ko ɓi Firawuna debbo addana cukalel ngel ko kanko kadine inniri ngel cuutaɗo e ndiyam suuɓi kadi needi ngel hay sinno ko yummum Moussa hasa yo muynin tiggo Moussa wontu e cuhako mum no jutten walla ɓi Firawuna cawdiɗo ni needi makko ina wayno rewi koye juuɗe Firawuna e yimɓe mum ndin needi noon ina jari rutanade kala ɓiɗɗo Firawuna janguintono ko adi ko foof ko bindol sibu en ji wonde pinal Misira hanki fawino koye bindol joom bindi en ko kañumen joguino laamu ngu e gueɗe foof so ɗum yawri jomum janguinte ko karallagal haare sibu laamu Firawuna kuldano ko sembe konuji mum heewi kadi ɗo karallagal e jambaragal mawɓe konuji makko dokkimo woni e polgu e habdiɓe makko ene jeeno e ko ɓi lamɗo fonno wawde tigui rigui baddugol puccu dognude wuro haare kabɓaɗo e pucci fettude laañal e timpade gawal jomum ina janguinteno kadi ne hono laamu jogorte to banggue ƴoƴe funti e cuusal bone kono jomum ɓuranno huncenede foof ko fiyekuji diine e sirruji mum sibu ko diine Firawuna ɗowranno leydi ndi kala suka jiyaɗo e hohoɓe Misira hanki koye ɗeɗo gueɗe wonanno hande timmi sagar foof so tawi ko ni ndeke Moussa wawano wasde moddude pinal Misira ɗum ni Firawuna siftinima ɗum nde o wi wadde ko diine keso nde on jaabimo ko beele wona ko minen nenomaɗo hanki tan ko gonga noon Moussa wawano ɓorade e pinal Misira ha laaɓa sibu hay inde makko nde e hoore mum koye ɗemgal leydi ndi tafa ɗum ɗo kadi ene foti ruttanede Moussa ko inde arab jiggande e ɗemgal hébreu e konngol Moshe kono so en gasi fiyako tawa hen Moshe e hoore mum nan kasa tawa ɗemgal hébreu ngal jeggi ɗum kañumne sabu ko debbo Firawuna walla ɓi Firawuna inniri Moussa ndeɗo inde te e wiide Injil ɓiɗɗo o dalliniri inde o rokki Moussa nde ko wonde o itti ɗum koye ndiyam ha joni e deftere ɗaɓɓari nde kalɗen dow nde wonde Moshe firtata e ɗemgal hébreu ko ndiyam e lekki hawniɗo tan ko wiyede ko ɓi walla debbo Firawuna inniri Moussa ndeɗo inde nde wona inde jeyande e ɗemgal mum ɓurno hande kay ko inniramo inde ittande e ɗemgal makko kono so en duttima e ɗaɓari ma en taw wonde o firi inde nde ndiyam e lekki holliri wonde nde iwi tigui rigui koye ɗemgal misirnaɓe o waɗi noon koye ngal ɗemgal mu firtata ko ndiyam e she firtata ko lekki te so konngudi ɗiɗi ɗi ndendi dokkata ko mu she ndeke laaɓi wonde Moshe itta koye Moussé ɗo kam sikki sakka fotani hen wonde koko laaɓi ceer so en deftima mbiyen ndeke Moussa ko galle Firawuna inni ɗum ko galle Firawuna nehi ɗum suwade yahude en wonnoɓe Misira e on jamanu e pinal leydi ndi wona e Moussa tan haatno nde Moussa yaltiniɓe Misira nawiɓe ha nder jeerede Sinayi
goyi ɓe mbi ɓe kattima liji meji ɗi ɓe gowno misira ɗum hay mannowa salwe jejjitanani ɓe ɗum haynude kanŋe tafa hen sanam ina rewa ɗum jeeya ha joni ko ɓe ganduno misira kono ko ɓuuri hawnade foof ko caldi diine Moussa addi o ceerani no fewi e ko nafowo misira naɓe gonɗinno ɗum yeddi ɗum foof yo ƴettu calɗi sappo ɗi Moussa windano e alluje sariya ɗi jomiraɗo tottimo nde o ngabbi e hayre Sinay nde o waddadi eko misira najo pewɗo fonno rentade walla gollude mataw ko ɗum gotum ko gonga noon Firawna e wondiɓe mum hewɓe ko sandulinnoɓe e on saaha nde Allah nuli nulaɗo foof tawa ko won oñiɓe goppi lawol ina laaɓi kam ɓen ina kewno e misira e on jamanu en duttata ko eko saabino nden bewre kono ɗum firtani misira naɓe foof ko yimɓe bonɓe majjuɓe gonno sinno ko ɗum ko Moussa addi ko foof wonde yo neɗɗo rew Allah goto teddina jinnaɓe mum yo yid bandum yo woppu jina yo taaro fittandu aade woto teɗano debbo janano walla kaahi janano woto neɗɗo wujju woto setto fenade tawetenoko eko nafowo mabɓe e defte mabɓe ma won wiide ɗum wodano toon ko haala tan rewi ɗon ala ɗum yeddata ko siko wona nanmi koye kaari walla koccimi koye kolse bamɗi ala ko bindi lelnaɗi e ɗereji pewniraɗi looci hakkude Nil e alluje kaaƴi itti ɗeɗon gueɗe foof guila e ɗin jamanuji ha yettini on ɗon ɗo gonɗon e oɗo saaha ɗum noon portirguel wodani alay saago joom hakkille foof foti ko losnude jaaɓa gonga bindi caggal annabi Moussa annabi Isa kañum ne jokkodiri e misira ari e defte wonde o jibna ko Bethléem nden koye laamu Rome en won wiɓe nawno annabi Isa misira ko dogde kanko e jinnaɓe makko bindirgol ngol Rome en gonno e dow mum wiyama o waɗi misira duuɓi jonɗi haade makko ruttade Palestine won wittoɓe ni nangi wonde o jangi kanko e hoore makko e galleji gandal misira ha tengti noon e gandal safara e on jamanu noon ko diina misira ɓurno doole e leyɗele tawinoɗe misira ɗi foof Palestine Grèce Rome e leyɗele goɗɗe on diine noon fawino koye kawisaji Isis mo kalɗen haala mum dow e ɗereji ɓennuɗi ɗi nde jamtotoɗen hono misira naɓe jiranno fuɗɗode aduna en jino wonde asta jibina koye dewgal hakkude leydi asman hono Geb e Nod en ji kadi omo anduno inde re suuɗinde nde ha ko ɗum rokkunomo jibinde jogorɗo wonde lamɗo leydi misira mo cuuɗi laamu foof jogori askitinade mum kanko asta noon e on jamanu sanamuji cehaɗi mbaɗetinoɗi e juulirɗe ɗi o mahantuno kewno ko rokkudemo ayawo debbo ɓalejo kurum nafiɗo tiggoyel muynowel ngel cuhlel hono Oris way kono luurini walla diwɗon boom sigunde set fewjani Osiris wari ɗum nde taw ko asta wonani reedu taw ko ma Osiris maayi ha gayno nde asta e kawisaji mawɗi ɗi re rokkuno ɗum wurtini Osiris e dumun dabɓo rendi e mum ko hen o jefti reedu nedi Oris foof koye juuɗe makko gasi sibu taw Osiris kañum kam maayi no mbiruɗen ni won anduɓe wiiɓe ko ɗum ɗo saabi teddungal ngal yumma teddina e pinal misira hanki ko hono noon ayawo mawɗo diine chrétien en dokkuno yummum annabi Isa hono May walla Mariam mo ganduɗa fawade eko ari e Injil e ɓurano foof dañ ɓiɗɗo tawi humpitaki gorko ko ruhu jomiraɗo jippi e makko lowi e ranga makko jogorɗo wonde annabi Isa o
ndeke noon annabi Isa ko yumma tan jogii e bawde Allah o andanaka baba neddo nde wonno yummakko humpitaki gorko. Hono oɗo kawis noon en jii ɗum dow seeɗa ko misiranaɓe ngadi hen yahude en e jamanu annabi Isa, sibu en jii wonde wotere e inde Firauna rokketeno, inde ɗe ko joyi gonno, wonno ko Saa Re woni ɓiɗɗo Re. Ciftinta tan Re ko Allah mabɓe ɓurnoɗo darjude e laamu gaddandu peñannoɗo e mbuɗu nangue, ko kanko misiranaɓe mbayluno inde mum e laamu tataɓu mbatti wiide ɗum Amen Re. En jii kadi wonde Hatshep Sut ngam dallinde laamu mum bayyin wonde ko on Amen Re woni bammum tigui rigui. Ina gasa tawa ko ɗin aadaji gandunoɗi e pinal Misira hanki gila ko ɓooyi ɗo wannoɓe diine Isa e won jamanu jeggi mbatti innirde Isa ɓi Allah. On jiiɓoye noon nen ɗon ha joni, sibu ɗo garɗa e fekuji kerce en foof Isa ina sowre ɗon ɓi Allah. ɗum simore ihlas nde ronki momtude ɗum ha laaɓa. Kawis mo mari daño woni ruhu jomiraɗo sorde mum ɓiɗɗo nan suuɗa e inde mum hono mari. Kono ɗum ɗon wawi labde tan koye ɗemgal misiranaɓe hanki, sibu e ngal ɗemgal mari firtata ko jiɗaɗo cuɓaɗo woni mo Allah yiɗani walla suɓani hoore mum. Won anduɓe ni mbi wonde inde mari nde wona inde nde yahude en jeeyani koye mumen to asli, ɗe jiggide koye misiranaɓe. ɗum noon ina wawi gasde sibu duuɓi 497 aɗa londi e yimɓe dadɓema pinal to woɗɗi, alay saago jiggoɗa e mumen ko heewi. en jii dow seeɗa wonde konngol duwawngol ko jiggugol wertude juuɗe e habbirde ko noon labde so ina huccita e jomiraɗo haalaka. Ndeke noon so on mbiyama amen walla aminne koɗo gotel ummi, ɗum forani hankkadi ne hawde hay goto mum. Ma won mbiɗo mataw ko Misira hanki jeeyi duwaw e amin foof, kono ɗum ne kadi so en durni miijo en gardini hakkille ma en dañan ɗum jaabugol walla dalilu tiɗɗu no feewi. En mbi wonde Allah ko waɗi foof tawata ko ene jogui dalilu. So Allah ƴetti nelaɓe mum jeeyaɓe ɓurɓe darjude e nelaɓe makko o nawi ɗumen Misira, wona mere o waɗiri noon. Tawde ko pinal Misira ardino pine keddiɗe ɗe foof, ina hani nelaɓe fewnude yimɓe kumpito ngal pinal ha tengti noon e fannu patuɗo e diine maggal. Kono en jii wonde haɗani e humpitade tan diine Misira ina hawriti e miijoji kewɗi gonɗi e diineji tellinaɗi. Ngal jiidigal mbiɗen yeddotako, sibu koko wi fungal. Wiide ina yedda ngal wayata kono fewde guite mum e nangue darigue hoore wi yaari ɗum ni. Joni kay heddi ko ƴewde holko saabi ngal. So en kutorima hakkille, en duttima e haala Allah gonka e ɓurana ka, ma en jii wonde wonko en ƴewtinanoki. Jomiraɗo wi e deftere mum teddude nde, tagrani yimɓe jinneji so wona haaɓe ndewamo. Te kala joom hakkille ina andi wonde dewal Allah, Allah fawi ɗum koye gandal Allah. Ko ɗum jeeyi sababu nelaɓe kanko jomiraɗo ɓe o neli e yimɓe jinneji beele maɓe gandin ɓen Allah. ɓen ɓe Allah neli e yimɓe jinneji ko kanko jomiraɗo wiyani hoore makko e deftere makko tiddunde hono ɓurana wonde won hen ɓe o andini Muhammad mo ganduɗa ko kañum wattindi e mabɓe, won hen ɓe o andinanimo. So tawi en nangi wonde annabaɓe e nelaɓe tolnoyima e ujunere e ujunaje nogas e nayyi e ujunaje 124 annabi, ɗum
firti ko seeɗa ari hen e defte tellinaɗe mbaɗe no Tawret, Injil walla Qur'an. ɗum firti ko Allah tan andiɓe o neliɓe. So tawi ko noon, so tawi kadi eɗen mbaɗi misirnaɓe koye yimɓe jeeya, en potani riwtude miijo wonɓe Allah neli e mabɓe, tawde haala Allah wawa wadde luural tagirani yimɓe e jinneji so wona ha ndewamo. alay sago jaɓen wonde misiranaɓe keeɓi nulaɓe mumen kañumen e koye mumen. sinno Allah nelano e mabɓe yimɓe mum haɓe gandamo noɓe gandu noɓe dewrimo miijoji gonɗi e diine mabɓe ɗi, mbawatano hawridde miijoji ɗi mbawa hawrude e miijoji gonɗi e diineji tellinaɗi ɗi. so en duttidima dow seeɗa en jewtidima miijoji gonɗi e diina misira hanki, tawaten ko calɗe ɓurɗi sembinde e diine Allah o ina jeeya e ɗin miijoji. sinno ko diine pefidinoɗo ɓe joguino, diine pefidinoɗo mo iwani Allah, ɗum wawatano wonde. Allah ko goto, ko kañum jogui gueɗe neɗɗo foof, yamiri ɗum yo wat ko moƴƴi woppa ko boni, ko kañum tagani aduna o neɗɗo, ko kañum ɓurni neɗɗo sibu hakkille mo soori e mum o e ko nandi hen. ɗiɗo miijoji diine misira hanki mbiɗen lurdani e ko diineji tellinaɗi gaddi, te ko ɗiɗo miijoji jahara ina garta e diineji Allah ɗi. heddi tan ko nelaɗo garɗo foof ƴeewaɗo hakkillaji yimɓe e pinal mumen tolni fonde hen jamiroje e kaɗade Allah. nde yimɓe jeehi ha ɗeɓi murtude walla yejjidde foof, nelaɗo nele yo wurtu ɗumen, artira ɗumen e lawol peewal, lawol portigol. ndeke noon eɗen mbawi wiide calɗi diine Allah o ko ɗi gooti, gila baba Adama ha yetti Muhammed, yo jaam e kisal gone mum udduɗo nelal. ko ɗum waɗi ɓurano wonde siftinore no Allah haaldi e deftere mum teddude ndeni. won sikkoɓe sibu ko haala e Firawuna e leñol mum ko misiranaɓe keɓani nelaɓe Allah. ɗum ɗeɓata waade kono Allah ko jejiɗɗo ni, tawde eɗen gandi Allah adoraki yejjidde ha tengti noon ko foti no duuɓi ɗi pinal misira duumi hade annabi Moussa nelede, fodde duuɓi ujunaji ɗiɗi hitande, hakkude manna Menes e Ramses ɗiɗaɓo. nanguen wonde misiranaɓe keeɓi nulaɗo no leƴƴi tarinode ɗum keeɓiri nulaɓe ni. mbiyen ni ɓe jeeno koye leƴƴi gadiɗo humpitade diine Allah, sibu bindi mabɓe cihanoɗi e ɓale gabriji lamɓe ɓe laamu gadanu gaccani sikki sakka e on ɗon fonno. ɗum noon ndeke woto wandu woturu bonnu baɗi foof. ko gonga Firawuna Moussa o e hewɓe e leñol mum na e lawol Allah gonno, ɗum ina laaɓi cer. tugnade e golle mabɓe ponɗe noon ñaaru ɗum misirnaɓe foof ko jumre mawde, sibu ala foof ɗo wiya e Qur'an. so en jowima e deftere wattanide nde, wonde misiranaɓe foof ko hefereɓe e ɓeydi wonde. hayde Firawuna ɓuuri sandulinde nde boom. goto e rewɓe makko anduɓe makko ɓe Moussa waddanno kawgal kawisaji battinde ko gonɗinde Allah. kanko e hoore makko ni nde yeehi ha o ari e halkede o jaɓɓa Allah, Qur'an wi ko lamɗo misira goto e nder hakke 300 lamɗo walla ɓuura. holko ɓurno Abu Jahali e Abu Lahab e woɗɓe ɓe mi limtani wonnoɓe añɓe Allah e nulaɗo mum? mbiyen wodani. beele makkanaɓe foof ñawrama ɓe. ndeke noon anduɓe baleɓe yaruɓe diine ene foti rentade seeɗa, gartire jabbere mumen e ɗe ndo foti hadde, mbasa yawade koye mumen e guuri mumen. joni kam laaɓima an hettiyanke tedduɗo, wonde pinal gadanal wuuri o Allah rokki ɗum ko Afrique e nguru ɓalew.
ngal ɗo teddungal waɗeɓe meeɗa ɗum cat ha tengtino